تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: شرطها الاستقبال طهر الخبث وستر عورة وطهر الحدث بالذكر والقدرة في غير الأخير تفريع ناسيها وعاجز كثير. ندبا يعيدان بوقت كالخطأ في قبلة لا عجزها أو الغطاء. وما عدا وجه وكف حرة يجب ستره كما في العورة، لكن لدى كشف لصدر أو شعر أو طرف تعيد في الوقت المقر. شرط وجوبها النقا من الدم بقصة أو الجفوف فاعلم، فلا قضاء أيامه ثم دخول وقت فأدها به حتما أقول. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin e yurmina mo. O jantaninoke en farillaaji salligi ɗin, o wiino ko ɗi 16, o limno ɗi haa ɗi timmi. O addi ɗo kadi shurutu wujubi as-salat. Shurutu wujubi as-salat, ɓeyna shurutu sihhati as-salat, hiɗi jillondiri. Shartiiji fii yo julde waɗɗo goɗɗo e shartiiji fii sellugol julde nden. Shartuha, o sharti, yani shurut sihhatiha, shartiiji sellugol julde nden. Taho, ko ɗum ɗo o haanano attorde, ko ɓuri heewde kon ka defte fiqhu ko. Ɓe attore to shurutul wujubi, ɓe watta shurutul sihhati, ɓe watta noon al fara'id wa sunan. Ɓay ɗum ɗa ko kharijul mahiya, ɗum ɗa kharijun anil mahiya, ɗa ko dakhilun fil mahiya. Shartiiji fii sellugol julde nden, e shartiiji waɗɗagol julde nden, ɗum ɗon ko yaasi, ko ka ɓaawo kuuru julde nden woni. Jooni no farillaaji julde nden, ɗum ɗon ko ka nder julde woni. Ɓay o wiino en habbiraango harminirgo, ɗum ko ka nder julde woni. Janngugol Faatiha, daranagol Faatiha on, waggol rukuu, ɓantagol e rukuu, deeƴugol, sujjugol, ɓantagol e sujjugol. Ɗiɗo fof ko ka nder julde woni. Kono amma ɗiɗo limtuɗe ɗo, ɗin ɗon wonti waɗani taw noon so fuɗɗo juulude. Sharti sellugol julde nden, al istiqbalu, ko fewtugol qibla on. Anti darto taw o fewta qibla on noon so habbira. Fewtugol qibla on ko sharti fii yo julde nden sellu, wonande annduɗo ka qibla on woni. Man kana yu'ayyinu al-Ka'bata yajibu alayhi an yastaqbila aynaha. Mo tawa no reeni suudu Kaaba ndun, oo ɗoo no farli mo yo fewtu jaati suudu Kaaba ndun tigi, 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 kayru tigi. Wa man kana ghaiban anha, fa yajibu alayhi an yastaqbila shatraha. Tawa o non o reena suudu Kaaba ndun, mo woɗɗiti suudu Kaaba ndun, wona enen ka wonɗen gaa ni. Ɗoo ko waɗɗii mo ko yo fewtu telen mayru, telen. No waawi jooni enen ka fewten juulen ɗoo, qibla on ɗoo, no waawi jooni haa suudu Kaaba ko ɗoo wontiri. No waawi hara ko ɗon. Kono non ko telen gaa on anndi kan hatman naa ley gaa. Ko telen. Fa walli wajhaka shatra al-masjidil haram. Imaamu Shafi'i kanko lundi ɗoo, o inni yajibu ala al-jami' an yastaqbilu ayna al-Kaaba. Wa hadha fil ghaib al-ba'id mustahil. Kanko o inni ko ɓe Reeruɗaa suudu ka baba, woɗɗitiɗaa ba, no woniri wo ko bee fewta jaati suudu Kaaba ndun tigi, tigi, tigi. Kono ɗum ɗo gasataa e woɗɗitiiɗo. Hay Makka, e nder Makka, si tawi naa ka nder Masjidil Haram, hay ɗo ko chatr, ko telen. Waɗi ɓay tun a reena, jooni cuuɗi no hakkunde ma e suudu Kaaba ndun. Distance no woni hakkunde ma e suudu Kaaba ndun. Hay so ko nder saare Makka nden, haray a wi'ay ɗo ko telen ɗo, suudu Kaaba ko telen ɗo wonti, telen ɗo. A wi'ata ko ɗo direct. Mo no anndi ka suudu Kaaba ndun woni. O tewi pas o hucciri nokku goo o juuli. Allah jaɓantaa mo julde. Julde makko nde sellataa few. Ko waɗi o lunndike Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah yamiri ko. Ɗen hannde ko Baytul Maqdis fewte juule. Nelaaɗo ferseeni Madina telen wa lebbi 16. Ko Baytul Maqdis ɓe fewta ɓe juula. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo yo fewtu ka suudu Kaaba o juula. Tawi ko ɗon o faalanoo ko waɗi. Ɓeya, ɗiya diinaaji luttuɗi ko ton fewtaynoo juula, Baytul Maqdis. O yiɗaa non tawtondirde e maɓɓe ka dewe. Mo bee yo wakko kiɓori, korun an benun an, telen ka diina. Lakum diinukum waliya diin. Allah okki mo ɗum ɗon, no anndirɗen non aaya. Ɗo woni go'o. Tuhrul khabasi, laaɓal immorde e soɓe. No waɗɗii wonande marɗo ko laɓɓinortee, waawi laɓɓinaade, anndi soɓe no e ɓanndu mum, maa e conci mum, maa e nokkuure ka juulata ɗon, no waɗɗii mo lootugol soɓe on itta mo. Kala ko tawata ɗum ɗo wi'aama ko soɓe, ko yaltata e neɗɗo kon bawle e kabire njano e madiyu e wadiyu, ƴiiƴam, ɗum ɗo no fottanaa ko soɓe. Heddii maniyu no yeddondiraa, Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmadu wi'i wonaa soɓe, Imaamu Maaliki, Abu Hanifa wi'i ko soɓe. Si soɓe on no e ɓanndu on tigi ɗum, maa conci makko ɗi, maa nokku ka o juulata ɗon, no waɗɗii yo o looto, itta ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i Nelaaɗo tuggi e makko fii yo taggu e men, woni wa thiyabaka fa tahhir, conci maa ɗin laɓɓin ɗum. En anndi oya arnooɗo kadi, hibbi ndiyan ka njoddu e juulirde, ɓaawo ɓe sonkanii mo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Da'uhu wa ahriqu alayhi dalwan min ma'in aw dhanuban min ma'in." O wi'i tertee mo, addoyee siyo ndiyan hibbon ɗon, holli wonde ɗum ɗon ko lootetee. Woni ɗiɗi. Wa satru awratin, e suuɗugol awra. Suuɗugol awra mum on fewndo ka juulata ɗon, ɗum ɗon kadi ko sharti fii yo julde nden sellu. Mo tewike pas, wirtike, himo mari conci ko o ɓorno, himo waawi ɓornaade, o tewo pas, o darora ni o juula. Julde makko nden sellataa, nde jaɓataake. Jooni non o yewtoyay ga awra gorko ko ɓorde honto heɓi honto. Awra sonnaajo ko ɓorde honto heɓi honto. Ko honɗum waɗɗii suuɗugol nde on tigi no juula? Awra gorko on, no anndaa saw'ataani, ka soɓeeji ɗiɗi yaltirta ɗon, yeeso e ɓaawo, ɗum ɗo kan no fottana ko awra. Al awra al mughallada. Heddii busal ngal, ɗum kadi ko awra, ɗo no yeddondiraa. Hadiisaaji goo no holla wonde busal ngal ko awra. Laaɗo maakanno, sarhaj o winndi, "Ghatti fakhdhaka fa inna al fakhdha awra." Buumu busal maa ngal, busal ko awra. E hadiis selluɗo, Abubakar naati tawi Nelaaɗo busal mum ngal buumaaki. O salmini, Nelaaɗo maaki naati. O naati busal ngal, o buumaali ngal. Omar salmini, laaɗo maaki naatu. Omar naati, busal makko ngal buumaaki. Usman salmini, Nelaaɗo buumi busal mum ngal haa gayni, inni naatu. Ɓaawo ɓe yalti, Aisha no wattaniila. O inni, "Ah, Abubakar o Omar o, ko ɓe salmini ɗo, a wii ɓe, ɓe naata, busal maa ngal no e kene, ngal buumaaki. Kono Usman kañum, onon a buum busal ngal si wiɗaa mo bisimilla. Ko honno waɗi? Ko honno sendi? Oɗa, hiɗa ƴettani ɗum, oɗa no ƴettan ma. Ɓeɗa ɗo no ƴettan ma." O inni ke, ko honno hayta mi hersa mo neɗɗo tawta hay malaika ɓen no hersa mo. Ɗum ɗo holli wonde si tawi no hara busal ko awra mo, Nelaaɗo jaɓataano Abubakir e Omar yi'a busal makko ngal ɓay ko awra. Ka hawtugol hakkunde ɗiɗo hadisaaji, karamokooɓe haqquguna ɓe inni awra ko noone ɗiɗi. Ko awra tiiɗuɗo on, awra tigi tigiijo on, e awra foygitiiɗo. Ka soɓeeji ɗin yaltita ɗon, ɗon ko awra tiiɗuɗo on, hulɓiniiɗo on, ɗum ɗon maayoyi e few. Nelaaɗo maakanno, Hakim ibn Hizam, ɓay o lanndike mo inni, "Ene Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, ko honno men watta ɗi? Ko honɗo, homɓe men suuɗata ɗi, ko homɓe men feññinanta ɗi?" O inni, "Fa in istata'ta an la yara awrataka illa zawjatuka aw ma malakat yaminuka faf'al." O wi, si a heɓi feere, hara yi'aali awra ma on, si wonaa sonnaajo maaɗa, maa ɗum mo jeyirɗaa ko junngo ma ñaamo, waɗu. Ɓe wi, haray ko ɗum ɗo, yani awra ko ko suuɗete. Jooni noon, gorko on, si o suumi hakkunde wuddu makko ndun e koppi makko ɗin, ɗo on, si o suumi ɗum ɗo, o juuli, taw ko lutti kon fow no e kene. Julde makko nden ka sellugol hinde selli. So wonaa e riwaaya Imam Ahmad, si o waɗaali goɗɗum ko fanɗi wo ko fanɗi ka balaaje makko, e riwaaya Imam Ahmad, haray julde makko nden sellaani. Allah no maaki, wota goɗɗo e mon juulir concol gootol, tawa hay huunde e ngol concol alaa ka balaaje makko. Kono ko ɓuri sellude ko hi julde nde sellay, on tun no aña si tawi o mari conci ko o suumira, on agga seeɗa ka balaaje makko. Ko fanɗi woni hay si ko débardeur mum, o waɗi ɗum ɗon, o waɗi monti pantiiru. Ka yonugol no yona. Ko ɓuri moƴƴude kon non ko yon tigi ɓorno conci timmuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidi." Kono yo ɓiɓɓe Adama ƴette cuɗaari mum ndin, zina, min ahsani ma yalbasul insan. Woti zina cuɗaari ko ko ɓuri moƴƴude ko neɗɗo ɓornoto kon. O wi ƴette ɗum ɗon tuma kala arton ka sujjete ɗon, ma tuma kala sujjoton. Ɗum ɗo woni kamal on, timmugol ngol, ko on tigi ɓorno conci moƴƴi. Ɓay on tigi wonɗo e juulde, Annabi sallallahu alaihi wasallam no holli wonde himo gundondirde Allah. O heɓi audience, himo gundondirde Allah. Hiɗen anndi mo heɓi audience ka yahugol ka présidence, yiida e chef de l'État on, président on. Pellet, wonaa conci ɗi o yaarata ka golle ɗin, wonaa ɗin o yaarata ɗon. O suɓay conci makko dimi ɗin, ɗi o ɓuri teddinde ɗin, ɓurɗi hittude e makko ɗin, ko ɗin o ɓornoto o yaha. Ɗum ɗo ko neɗɗo waaɗo makko. Itte sikke si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono fuqaha ɓe ƴettay ma aqallu ma yujzi'u wa akmalul kamal. Ko ɓuri fanɗude ko wiyetee ɗum ɗo no yona ɗo. Ah, ɗum ɗo kadi ɗo gasi. E ko tawata hi mo waɗi ɗum ɗon tigi tigi on excellent. Idan haray ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude kan telen ka gorko, ko o ɓornoto fii juulugol hara wi'e hi ta fillo julde nden no yoni. Ko suuɗugol ɓorde ɓurɗo ɗum heɓi koppi ɗin. Si tawi concol goo no lutti yo aggu ka balaaje. Ɗum ɗo ko heɓuɗo. Si on ti heɓanno conci few, no waɗɗi mo yo juul. Alaa ka fallirta ta inne terto accu ɗon hay sa juulaali. So wonaa hara haqqille nden timma. Na ɗo ɗiɗo sartiji ronkugol timmingol ɗiɗo. Fii on tigi laaɓa. Ɗum o ronkata juulirde ɗum. Fii himo nawni, hatta o juula. E fii o alaa conci, hatta o juula. Idan no waɗɗii mo aray, yo o juulu fodde, fattaqullaha mastata'tum, huunde Allah foddetaake. Amma sonnaajo on, no fottana ɓanndu makko ndun fof ko awra, haa heddii nokkeeli ɗiɗi. Yeeso makko ngon e newe juuɗe ɗen. No yeddunaa ko awra, kaana awra. Ɗum ɗon ko si ko yeeso worɓe jananɓe ɓen. Amma kanko tun sonnaajo mo himo juulude, kanko tun ka tawata gorko janano reenaa mo few. Ko nder chambre makko, himo fermi ba fangal, himo acciti rideauji ɗin, alaa wo e goɗɗo yiira mo. Ɗo, ɓe fottanude yeeso makko ngon e newe juuɗe ɗen, ɗum ɗon hay so suumaali. Yo suumu ɓanndu luttundu ndun. No sella ka waɗa jilbaabu on tun, si tawi jilbaabu on no tekki, no yotti, no hibboyi ka leydi, no suumi teppe makko ɗen, on ɗon tun mo waawi juulirde on ɗon e tiggaare nden. Hay si wudere alaa, hay si jupe alaa. Sabu neene men Ummu Salama o lanndunoo Nelaaɗo o inni, "Atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin?" Qala, "Idha kana ad-dir'u sabighan yughatti zuhura qadamayha." Wi ene sonnaajo no waawi juulirgol jilbaabu e tiggaare tun? Aɗa maaki hin, si tawi jilbaabu on no yotti, no hibboyi ka leydi, no suuma teppe makko ɗen. Ɗo ka julde no fottana. Jooni non ko heddi yeddondiral ngal, ko yeeso worɓe jananɓe. Yeeso sonnaajo on ko awra, ko yeddondiral juutungal, ngal taƴata haa ñanndargal ngal dari. Pecce ɗiɗi fayda fotayɗe. Woɗɓe ka sahaabaaɓe haa fewndo ɗon. Woɓɓe ini naa o. Ɓe jogii daliiji maɓɓe. Cheikh Albani no defandi ɗo moƴƴi, no yiggi ɗo moƴƴi. E hoore, kanko sonnaajo makko on wanno hijab, o waɗi niqab. Ko ɗum nde fedde ɓe inni, khalafat fatwahu taqwahu. Khalafat fatwahu taqwahu. Kulol makko Allah ngol, reenaare makko nden, lunndike ko o waɗi fatwa ko. O waɗi fatwa ko wonde yeeso sonnaajo na awra. Kono sabu hulgol mo Allah ngol kanko, ka golle, ka pratique, o buumi sonnaajo makko. E jumhur luttuɓe ɓen no yaari wonde yeeso sonnaajo on, telen ka worɓe jananɓe, ko awra. No mari dalilji, no winnda defte, no ƴawa, cippa, haa mo ɓe no ŋati ka ŋati ɗon. Kono min on miɗo tawti wiiɓe yeeso sonnaajo on ko awra. Sabu na sen ndaari ko fi honɗum Allah subhanahu wa ta'ala wiiri wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, si tawii worɓe jananɓe ɓen no lanndaade ɓe piihoy huutorteekoy, yo ɓe jonnu ɓe, addana men ɗon kuyer hum, addana men ɗon lanɗan, addana men ɗum ɗo, yo ɓe lanndu ɓe, kono hara heedoode no woni hakkunde maɓɓe. Hara hay gooto reena oya. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ɗum ɗon ɓuri laaɓude e ɓerɗe mooɗon. Onon worɓe ɓen ɓuri laaɓude e ɓerɗe sonnaaɓe ɓen. Si yitere yaade ɓen no jawanta. Si tawii sonnaaɓe Nelaaɗo, hiɗen anndi ɓen ɗon ɓuri laaɓude, reenaade, hiwaade e sonnaaɓe luttuɓe. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, hiɗen anndi enen e ɓen ɗon ka kulol Allah, haray ɗum eɓɓindirtaake. Ko bayna sara wa surayya. Si tawii ɓurɓe reenaade ɓen ka sonnaaɓe, ɓurɓe reenaade ɓen ka duhiiɓe, ɓen ɗon innaama wonaa ɓe yi'indir. Yo heedoode wona hakkunde maɓɓe, si ɓe huwondirde. Haray ko afariya ɗo goɗɗo inata ɗon na problème. Awa. No jogii, mo ɓen jogii dalilji muɗum. Almuhim, min ko ɗon ɗon, ko ɗon, ko ɓen ɗon mi tawti. Na non wiigol ko hijaabu aw naaru. Ko be o buuma yeeso ngo, sinaa ɗum ka yiite o fokkiti. Ɗum ɗon yiite ngen e aljanna on na e juuɗe meɗen woni ɗum. Ko kontetee non haray o yeddi Allah, kanko sonnaajo on, o yeddi Allah ngon senngo ɗon. Ɗum hatta dewe makko luttuɗe ɗen jaɓee. Ngon ɗum ɗon ko yeddugol Allah, e ko yimɓe woni yeddude Allah ko lutti kon. Ñaamugol riba, waggol zina, ndaarugol ko harmi, e yarooɓe beere ko yarata, fiimooɓe, ko dambu mina dunub. Si Allah no waawi yaafaade. So yaafoyki awa ko ɗum so letti, haray ko ko foddi. Wa tuhrul hadasi, sharti tammo on, nayaɓo on, e wi ko fewtugol qibla on, e laɓɓintinnagol e soɓeeji ɗin, e suuɗugol awra on woni tati. Wa tuhrul hadasi, e laaɓugol e tayre. Laaɓugol e soɓe, e laaɓugol e tayre no serti. Laaɓugol tayre, kañum na soɓe. Ɗiɗa soɓeeji, si tawi no meemi ɓanndu, maa no meemi conci, luuɓay. A yi'ay, no meemo, no anndoo, amma laaɓal tayre, ɗum ko won ko salligi, si tawi salligi goɗɗo no boni. A fotataa e neɗɗo mo salligaaki, anndaa wonde hii way oɗo ɗo na salligiiɗo ni. Maa ko noon si ko wonduɗo e lonngal, fotta neɗɗo wonduɗo e lonngal, imo yiɗi e sonna makko, o lootaaki, fotta e makko ɗum anndaa. Luuɓataa mo, a memataa, a anndataa. Ɗum ɗon ko kanko tun e Allahu subhanahu wa taala anndi wonde himo wondi e lonngal. Ko noon kadi anngal salligi on, ɗum wiyetee taharatu hadas. Ɗon noon ko wal hadasil akbar, wal hadasil asgar. Si ko lonngal ngal, ɗum woni tayre mawnde, si ko salligi woni tayre tosooke. Ɗo kadi, mo tewike pas juuli, himo wondi e lonngal. Ndiyan ko lootore no woodi, himo selli, mo waawi lootaade. O tawa pas o juulde e lonngal ngal, julde makko no sellataa. Ko noon kadi si on tigi salligaaki, himo waawi salligaade, ndiyan no woodi, o jaɓaali salligaade. O tewike pas o juuli, o salligaaki, julde makko ne sellataa, nde jaɓataake. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahurin." Allah jaɓataa salligi e julde nde aldaa e salligi. O maaki nokku e hadis goɗɗo goo, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓantaa goɗɗo e mooɗon julde si o tayraama haa tuma o salligi. Ɗii ɗoo nayi woni shartiiji fii sellugol julde. Jooni non, ɗii ɗoo, ko si tawii on tigi no annditi, taw himo taaganaa kadi, himo taaganaa waɗugol ɗi. Bi maanaa, si on tigi no anndi honto qibla on woni, himo waawi fewtugol qibla on. Tawi on tigi no annda ko ɗo qibla on woni, kono tawa o waawataa fewtugol qibla on. Wano honno? Jooni ko nawnuɗo waali ka danki, o waawataa immaade. Ko yimɓe makko ɓen, si tawii hewtii juulugol, ɓe ɓaha mo, ɓe joɗɗina mo, ɓe fewtina mo qibla on. Kono kanko tun, himo anndi ko ɗo qibla on woni koy. Mo danko ko no waali taƴitiri ni. O habbike yimɓe makko ɓen, arooɓe wallitoo mo juulugol ɓen, ɓe araali. O waawataa yiltaade o fewta qibla on. O tawi wonko toon feƴƴa jooni. Kono no watta yo juulu ɗon. Ko ɗum wasi o wii ɗo, bi dhikri, sabu anndutugol, wal qudrati, e taaganegol. Ɗii ɗoo shartiiji, istiqbal qibla, tuhurul khabas, satrul awrati, idha tadhakkara, wa qadira alal fi'l, ko si o annditi, si tawi jooni o yejjitino mo wonde e soɓe, o juulde e soɓe on, o annditoygol tawi waktu feƴƴiino, julde makko nden no selli. E wii suuɗugol awra ngol, tawi o taaganaaka ko waɗi, o suuɗirte awra alaa, conci alaa fes. O yahu e ka buruure, o ɓorti lootagol, o hucci lootagol to nagge ari ƴakki conci makko ɗi. O yoƴƴitagol, e nge ƴetti. O dogide e magge haa nge laawa, nge ñaami, nge ƴakki few. Jooni noon wawtu yoni. Ka hoɗo ngon no woɗɗi, honno watta? So tawi baafe no woodi, yo helu baafe ɗen o baka e makko o juula. Si ɗum alaa, hay si tawi loope no woodi, no nokkira loope ɗen, o patta e makko, ka awra on woni ɗon, yo waɗ ɗum. Si hay fus alaa, yo juulu. O daroto ka, o jooɗoto. No yeddondira, luural wonnal ngal no toon. Woɓɓe inni yo daro, woɓɓe inni o ka jooɗagol ko ɗon sutura on ɓuri. Ko selli ko si ko kanko tun yo daro. Tawi noon ko jamaa. Ahan. Haray no metti, woɓɓe inni yo ɓe juulu, ɓe juulira gooto gooto. Woɓɓe inni yo ɓe juulu, ɓe waɗa jamaa. Ɓen noon ɓe inni wiiɓe yo ɓe juulu, ɓe waɗa jamaa. Woɓɓe inni yo almaami won hakkunde ka safuwol. Ɓay ɓe inni feƴƴu julna, a jogi tuuba, sina ɗum ko feƴƴu jalna. Woɓɓe inni yo ɓe juulu, ɓe munno. He, yiitere ka haɗa ɗon woni. On ɗi munnoto ko on tawi yiitere goo. Almuhim, ko wiyetee hannde jooni Allah subhanahu wa taala ko wi'i daree juulu. Kono, ko honɗum ɗaɓɓaa no metti. Almuhim, si tawi ko kanko tun, maa hara ko niwre, ko yo ɓe daro ɓe juula. Si ko concol gootol, yo ɓe luɓindir ngol. Oo ɗoo juula, artira, oo ɗoo kadi juula, artira, oo ɗoo kadi juula, artira. O wi fi ghayril akhiri, hara naa sakkitiiɗo on, ɗum woni taharatul hadas. Yani, bi dhikri wal qudrati fi ghayril akhiri. Ɗiɗa luttuɗi, fewtugol qibla on, laaɓal soɓe, suuɗugol awra, ko si on tigi no annditi, tawa kadi mo taagana. Amma noon ko sakkitii kon, o wi, tafri'u nasiha wa ajizun kathir. O wi, ɗiɗa tati ɓaawooji, tafri'u no waɗi, no waɗa, no saltina, yani bi maana ko no waɗa sharti waɗɗagol ɗi, ko si on tigi annditii ɗi, e himo taagana. Nasiha, yejjutuɗo ɗi, bi maana mo yejjiti no wondi e soɓe, o juuli, ma o yejjiti ko honto qibla on woni. O yahi ko o anndaa ko honto qibla on woni. O juuli hara naa e qibla, ɗum ɗo julde makko nden hara no selli. Wa ajizun, e ronkuɗo. Ronkuɗo tawi on tigi mo anndaa ka qibla on woniri, ma soɓe ɗen, o ronku ko o ittira soɓe ɗen. Ndiyan alaa. Kasir, hara kadi ko ɗum soɓe ɗen no ɗuuɗi. Ani soɓe ɗen, waɗɗagol laɓɓingol ɗe ko si tawi ɗe ɗuuɗi. Amma seeɗa, ɗum no huunde yaafaande. Ko wona yewtere ɗo, wonde ko sharɗi ittugol ngol ka soɓe, ko si tawi soɓe on no ɗuuɗi. O wi ɗon nadban, ka yiɗegol, yo iidaani ɓe filloto. Bi maana yejjutuɗo no wondi e soɓe, juulide e mum. E mo anndaano ka qibla woni, wontiri. O hotti tun, o fewtiri, o tanƴini ko ɗon qibla on woniri. O fewti ɗon, o juuli. O anndoyi non jaka ka o fewtunoo ɗon, naa ɗon qibla on woniri. Ɓee ɗoo ɗiɗo, o wi'i yo iidaani ɓe filloto bi waqtin, e nder waqtu. Si waqtu feƴƴii, julde maɓɓe nden selli. Mo juulidi e soɓe, o annditoyi jaka concol ngol o juuliri ngol soɓe no e mum, maa nokku ka o juuli ɗon soɓe no ton, maa ka ɓanndu makko hari soɓe no ka ɓanndu makko ɗum. So annditoyi ɗum ɗo, tawi no o heɓi ko ittira ɗum ɗon, maa ko sansira ɗin conci ɗon, si waqtu on feƴƴaali, haray yo fillo e yiɗegol, naa farilla. Si o fillaaki, julde nden no selli. Kono no yiɗaa non e nder waqtu on ka o fillo. Si tawi o annditoygol tawi waqtu on feƴƴii fes, maanaa ko subaka o juulduno e soɓe on, o annditoygol tawi naange ngen fuɗi. Ɗo naa yo fillo fes. Kono si tawi ko woni o waqtu woni o annditi, ndi waqtu subaka on feƴƴaali, ɗo no yiɗaa yo fillito julde nden. So o fillitaaki, julde makko nden no selli. Ko noon si ko qibla on tigi juulunoo, tawa o fewtaali qibla on. O wi kal khata'i fi qiblatin. Ko wano non faljugol ka qibla, bi maana si on tigi o juuldi e soɓe on, sabu angal andugol, o anditoyi e faljuɗo qibla on, juuli tawi feeñanoy mo, naa ka o fewtuno, naa ɗon woni qibla, ɓee ɗo no yiɗaa e ɓe fillitondira waktu. La ajziha, wonaa ronkugol fewtugol qibla on. Awil ghita, ma hara soɓe on mo o juulidi e mum on, ma o juuli e hoore mum on no suumi. Jooni, si tawi soɓe no e leydi ndin ɗo, o weƴƴiti goɗɗum e hoore mum, o juuli, o ɗo o fillataako. Si tawi on tigi ronku fewtugol qibla on, no wirɗen non ko nawnuɗo, o waawaali fewtude qibla on few. O juuli no woniri ɗon e alhaali on ɗon non. Jooni non o heɓoyi ko waawa mo fewtinoyde qibla on. On yiɗaaka yo fillito. O yonniray ɗum ɗa. Bi maana si tawi ko ronkugol, waawugol fewtugol qibla on, ɗum ɗon o fillitaako, yiɗaaka yo fillito. Ko si tawi hara o falju, maana o anndaano honto qibla on woni, himo waawi fewtude qibla on so o anndiino. Kono ɓay o anndaa, o taƴinike tun ko ɗo qibla on wontiri, o juuli haa o gayni, on tumaati o salminoyi, goɗɗo go arinni mo, "Honto fewtuɗon juulɗon?" "Ah, ko ɗo men fewti." "Ee, naa ton fewte, ko gaa fewtete." Woyi, ko on hoɓɓe. Ɗo no yiɗaa e nder waktu on tigi fillito. Naam, o wi si tawi soɓe on, on tigi no suumi mo, o juuli hoore makko ɗon, ma o juuli takko makko ɗon, on ɗon o fillataako. O wi, "Wa ma ada wajhin, wa ma ada wajha wa kaffal hurrati," ko tawata na yeeso, ma ɗum newe, sonnaajo dimo, yajibu satruhu, no waɗɗi suuɗugol ɗum ɗon, kama fil awrati, wono waɗɗino noon suuɗugol awra on. Ɗo no addi wonde sonnaajo dimo, o waɗi qayt, sonnaajo dimo. O wi tawa na yeeso makko ngon, na newe juuɗe ɗen, ɓanndu tun ɗum fop no waɗɗi yo suuɗu. Tawa ɗum ɗo si ko ka julde, hara worɓe jananɓe reena, ɗum ɗo ko noon woni. Yo suuɗu ɓanndu tun ɗum fof, haa lutta yeeso ngon e newe juuɗe ɗen. Amma no yeeso worɓe jananɓe, en yewti ko honɗum yewta e muɗum. Wi lakin kono, lada kashfin, ka huncugol, ka yaltintinnugol, li sadrin, wonande ɓernde makko nden kanko sonnaajo on, aw sha'rin, ma leeɓi, woni sukudu makko ndun, aw tarafin, ma sengo, wano koyngal ma junngo, o juuli, tawi ɓernde makko nde ɗon enɗi ɗin, ma tel reedu ndun ɗo, ɗum ɗon no yaltiti. Yolnde no woodi no yaltiti. Ma sukundu makko ndun no yaltiti. Ma taraf, taraf ko juuɗe e koyɗe. Ma junngo no yaltiti, ma koyngal no yaltiti. Ko honɗum watta? O wi, "Tu'idu fil waqti al muqar." O filloto e waqtu ñinnaaɗo, ɗum ko waqtu al mukhtar. Al muqar ɗo, al waqtu al mukhtar. E nder waqtu suɓaaɗo on, si tawi ko o, imma ko anngal conci, o juulu, tawi heɓaali conci ko buumira ɓanndu makko ndun fof. Ko conci tentuɗi o mari. Ana tawa juuɗe no ɓorde ɗo, heɓi ga ɗum ɗon no yaltiti. Ma belerdu ka belenji no yaltiti. Ma, yani, fermeture on boni, imma ka ɓaawo ga ma yeeso ga, no woodi ko yaltiti. O juulidi e ɗum ɗon. O heɓoyi noon conci timmuɗi e nder waqtu on, waqtu suɓaaɗo on, o yaray ko yo fillito. Si tawi o heɓaali few, aray julde makko nden no selli. Kono jooni ɗum ɗo na si ko tembete noon. O juuli tawi enɗi makko ɗin ɗo no yaltiti. Ma junngo, juuɗe makko ɗen no yaltiti. Ma belenji makko ɗin no yaltiti. E hoore tembete, conci no woodi. To, pas, o juulira noon. Yalla julde hara nde selli ka nde sella. Karamokooɓe no yeddondiri. Kono ko ɓuri sellude kon, Si tawi ko yaltiti kon no ɗuuɗi, julde nden ko bonde. Tawi no ko seeɗa, masalan, ko e nder mouvement on, telen ka senngo to horɓunde seeɗa yaltiti, maa ka falwa junngo ngal seeɗa ɗo yaltiti e nder townugol juuɗe nge, ugginagol, ɓantagol, ɗum no bonnataa julde. Kono si tawi ko peppetun o waɗi, fanɗukun, ɗum ɗon bonnay julde nden few. O wi, shartu wujubiha, sharti waɗɗagol julde nden, ɗo ga ko shartu sihha, sharti waɗɗagol julde nden, annaqa'u min ad-dami, ko sonnaajo on laaɓugol e ƴiiƴan, ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jibingol. Si tawi sonnaajo no wondi e ƴiiƴan, julde waɗɗaaki mo. So juuli kadi, julde nden sellataa. Ko hono non o anndita o laaɓi e ƴiiƴan? O wi, annaqa, ko addiri o, aslan ko annaqa'u. Hamza on no woodi. Kono so o watti hamza on ɗon tedday, haray e binndere gimol ngol ga e lannoode nden haray ɓurdi. Ɓe waɗi qasru, o raɓɓinɗinni, o itti hamza on. Sharti yo, yani, fii yo julde waɗɗo sonnaajo, yo taw himo laaɓi e ƴiiƴan. Honno o anndirta maandeeji laaɓugol ngol? Bi qassatin, ko qassal bayda, ko ndiyan yaltata e makko, ndiyan waɗan wo ndiyan nin funngitiiɗan. Si ɗan ɗon yalti, haray ko ɗan ɗon lootata, bat, subhanallah, Allah ko ñeeñuɗo. Ɗum ɗon o waɗi, si ƴiiƴan gasi e sonnaajo buy e maɓɓe, ɗum ɗon aray, ɗi hal ɓowrukal, e wa'itay ka o ndiyan nin. Ɗum qassal bayda. Si ɗum ɗon ari, haray o anndi ƴiiƴan lanni ngol ɗon laawol. Awil jufuufi, ma hara ko yoorugol, si tawi ƴiiƴan an acciti arde fes, o waɗi koton e makko, o ndaari, o tawi ƴiiƴan alaa nde ka yoorike. Woɓɓe goo, ɗan kal dihal ɗa kan arata, qassal. Tawan ko kal ɗum dihal ɓuri ɓurde wonde maande ko hollata wonde o laaɓi. Ko ɗum ɓe inni won, si tawi kal ɗon araali, woni tun yoori, ƴiiƴan nan taƴi yoori, yo habbo kal. Woɓɓe no, o habbata ko si yoori tun, ko yo looto juula. O wi, fa'lami, anndu ɗum ɗo, wonde sonnaajo on, si julde waɗɗoto mo, ko tuma o laaɓi. Maande laaɓugol makko ngol ko gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗii ɗoo ɗiɗi non ko atti yiide o, yo anndu o laaɓi, yo looto fuɗɗo juulude. Si ko qassatul bayda on, ɗum non kan no annda, ko ɗon woni ko ɓuri tindinde kon wonde o laaɓi. Kono hay ɗum si araali, kono jufuufu on ari yoori ken, toon batte ƴiiƴan alaa hannde kadi, o waɗi ko o wadda kon fof, o yaali batte ƴiiƴan, huunde yaltaani. Haray o laaɓi, haray julde nden waɗɗike mo. O wi, fala qada, yoɓugol alaa, ayyamahu, ñalormaaji ƴiiƴan ɗan. Ɗo hu on na e sonnaajo on yaltiti. Si no sella yiltitugol, hara na ka gimol ɗo, no sella fala qada'a alayha ayyamaha. Ñalormaaji makko ɗin, ɗi o fiili ɗin. Maa ñalormaaji ƴiiƴan ɗan. Si ko ƴiiƴan ɗan natta e mum, ɗon ko ayyamahu, ñalormaaji ƴiiƴan ɗan. Si ko kanko yiltina, inna ayyamaha, ñalormaaji makko ɗin, ɗi o yii ƴiiƴan e mum ɗin. O yoɓataa ɗum ɗon julde nden. Sabu nene men Aisha o maakuno, kunna nu'maru bi qada'i sawmi, wala nu'maru bi qada'i salati. Fewndo Nelaaɗo, si tawi ƴiiƴan heɓii men, si tawi ko fewndo korka, meɗen yamirtano yoɓugol korka kan. Kono men yamirtano ko yoɓugol julde nden few. Ɗo woni sharti e waɗɗagol julde nden, sharti arano. Thumma dukhulu waqtin, refti naatugol waqtu on. Fannin waqtu naataali, julde farlaaki. Fewndo ɗo ni, juulugol fana farlaaki. Fes, sellataa kadi sen juuli fana fewndo. O wi, fa addiha, tottu julde nden, bihi, e waqtu mayre on, hatman, pellet no waɗɗi, no farli, aqulu, miɗo wi'e ɗum ɗo. Yani o addi ɗo ko shartiiji ɗiɗi, o addi fii waɗɗagol julde, ko naatugol waqtu on, si waqtu on naataali, julde waɗɗaaki, e laaɓugol sonnaajo on e ƴiiƴan, si tawi o laaɓaali e ƴiiƴan, hara julde waɗɗaaki. E defte goo hiɓe ɓeydi, ɓe inna, e keefeero on, o naatugol ka lislaam, e payko ngun hellifegol. Yani paykun kun hellifaaka, julde waɗɗaaki ɗum. Julde waɗɗortamo ko kellefiyee on. Keefeero julde waɗɗaaki ɗum. Julde waɗɗortamo ko naatugol ka lislaam. E naatugol waqtu on, fannin waqtu julde nden naataaki, e naataali, juulugol julde nden waɗɗaaki. Sonnaajo on o laaɓugol e ƴiiƴam, ko ɗum ɗo woni sharti yo julde nden waɗɗo mo, fannin o laaɓaali ƴiiƴam hara julde nden waɗɗaaki mo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓanen ko wonno e gollude ko. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ɓee ɗoo lanndi jooni on sonnaajo ronkutuɗo hoorugol sabu nayewu muuɗum, nawyi, woni yummiraaɗo, kokoro, haray ka ñammingol, waɗugol ñaametee on, e waɗugol mbuuɗi, coggu ñaametee on, ko honɗum ɓuri? Ko inna ko it'am, ñammingol. Haani kon ko en tigi jonnu ñaametee on. Na badal, na lonto. Ɓay jooni, so on tigi jonni e mbuuɗi, ɓe waawi soorude conci. Hara a ñamminaali. A waɗi sadaka kono a ñamminaali. A wiyaali, naa ko wiyaa ko waɗɗa. Ɓe waawi soodugol paɗe. Ɓe waawi waɗude goɗɗum goo. Amma ñaametee on, a jonni on tigi jooni maaro, ɗum ɗon ko ñaametee. Innen jooni, maa goɗɗo inna jooni, ay, ɓe waawi yeeytugol kon ɗon maaro, ɓe watta ko mbuuɗi, ɓe soodoya goɗɗum. Ɗum ɗon ihtimal, kono ɗum ɗon no woɗɗi. En tout cas, a jonni ɓe ko ñaametee kon. Haray ko haani kon, ko ñaametee on, jooni non ko jelu. Sharia on happaali inni ko hasaba kaari. O wi tun ñammin. Sharia happaali kon ko aada on yaarete. Ndaarete ene neɗɗo coƴƴa soƴƴugol, inne kon tigi boni reedu wo, kon tigi boni reedu. Si o hendike wa ɗum ɗo o ñaami, o haaray. Hay si ko yette barijo, o haaray. Wiye ko yo waɗu wa ɗum ɗon. Yandi kilo nen, ma ɗum pooti ɗiɗi. Ɗum ɗon, si defaama, mo ñaami ɗum ɗon, ɗon on, ɗon e ɗon on ngara heege yahi ka, o haaray. Idan yonti waɗu kilo nendi, ma pooti ɗiɗi. Yani no manki kilo seeɗa, kono ko lutti no ɓuri ko lelli, yo waɗu kilo nendi maaro, ɗum ɗon gaynay. Si ko yaajiraaɗo moƴƴi, so fuɗɗike ɗon, jonni ɗon fuɗɗoode maafe no moƴƴi. Sina ɗum, maaro kon tun no waawi gaynude. Shukran.